O wi onon on alaa jannuɗo on hay alif gooto e Qur'an. Naam. Haray onon o wi ko wahayu wonu jippaade e mon. Naam. Jooni haray mi faala yo on artan jamaa on seeɗa. Naam. Ko honɗum woni wahayu? Naam. Haray ko ɗum woni lanndal ngal. Bismillah. Salamu aleykum, Ceerno Abdurrahman. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On ardii ɗo e fotooji mon hannde. Naam. Fotooji mon fewndo wonno ɗon Senegal ɓoggal. Naam. Ka yawno ɗon toon ɗaɓɓugol du'a e barke. Naam. Jooni haray mi faala yo on artan en e mun ɗo seeɗa. Naam. O wi'i onon on alaa ceerno. Naam. O wi'i onon on alaa jannuɗo on hay alif gooto e Qur'an. Naam. Haray onon o wi'i ko wahayu wonu jippaade e mon. Naam. Jooni haray mi faala yo on artan jamaa on seeɗa. Naam. Ko honɗum woni wahayu? Naam. Haray ko ɗum woni lanndal ngal. Bismillah, haray alhamdulillahi rabbil alamin, haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala. Haray no maakirɗon ɗo ni e wanno ɗo yewtere, haray mi ɗaɓɓitoyi fotooji e fewndo mi wonno ɓoggal, addugol ɗo seede wonde maasi ko ɓoggal mi wonno, e seede wonde maasi e ceernoojo hay gooto mi alaa banii Aadama ka mi heltoyi koyɗe mi janngi. Oo ɗo wahayu ko arata e neɗɗo ɗum ko immorde e Allaahu. No woodi wahayu arata e neɗɗo, Allah wi'i, "Wa kallama Allahu Muusa takliman." Allah yewtidi annabi Muusa konngol e konngol. No woodi kadi woɓɓe ɓe Allah waɗata e waliyaaku e muuɗum. Si waliyaaku ngu ari e maaɗa, Allah hannde kadi anndina ma kadi. Ko ɗum Allah wi'no annabi meɗen Muusa nde ɓe yawnoo ɗaɓɓugol ganndal e jiyaaɗo Allah on. Ɓe maaki, "Fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Wa qala lahu Muusa, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan? Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabran. Wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubran." Annabi Muusa nde ɓe feri ɓe tawoyi jiyaaɗo Allah on, fa wajada ɓe tawi abdan jiyaaɗo Allah min ibadina jeyaaɗo e jiyaaɓe Allahu ɓen. Ataynaahu rahmatan min indina, Allah no okki on ɗon yurmeende min indina immorde ka taguɗo en on. Wa allamnaahu taguɗo en no anndini mo min ladunna immorde ka taguɗo en on ilman ganndal. Jooni non ko ɗum waɗi, ko ton waliyaaku ngun ari an. Senegal ton. Ka mi wonnoo ton ko ton jippi an, ko koyɗi atti arde an. Tawi mi hoyɗay si weetii bimbi mi yi'a. Si mi hoyɗii misal jooni enen ɗiɗo eɗen jooɗodi ɗo mi aray mi yi'a mi tawa hii. Jooni non kon ko hoyɗayno ɗon ɗon, so on hoyɗiino si weetii bimbi. Naam. On sifantono goɗɗo? Ɗo si mi hoyɗi on tuma ko mi yamiraa ko mi fanku. Min on tuma si fuɗɗike arde an en 2019, kono jooni si mi hoyɗii tun, naa mi yewtu hay gooto, min ko mi yi'u, mi seedo, mi annda hii mi hoyɗii ɗum ɗo. Jooni non hari ko e laawol honngol wonnoɗon haa o wahayu jippi e mon? E ko e laawol Cheikh Tidiane mi wonno. Hari mi wirdike laawol Cheikhna Ahmada Tidiane ɓuri duuɓi 7, duuɓi 8 manku ɗum seeɗa, ko en 2013 mi nanngi laawol Cheikh Tidiane. Jooni non mi wirdii ɗo non haa ɓay non ñannde wahayu ari an nden ka juulirde ɓoggal kadi ari an. E ɗi fotooji ɗo, o yi'ay fotooji ɗin ton juulirde ɓoggal nden nder ton. Ñannde kadi wahayu ari kadi fow kadi no seedi ɗon kadi nden ñannde hari dental asru juma on. Anndi wirdu Tijaani ko laabi tati, ko wazifa e laazimu e asru juma. Jooni non asru juma on ko jumaare kala, yontere kala jumaare, si alansara on juulaama netti seeɗa, on tuma men fotta ɗon men wirdo. Nden ñannde ɗon mi ari tawi kuruwol ngol ka wudere heewi. Mi ari min mi jooɗii ɓaawo, kono tawi ɓernde an nden no inna la ilaha illallah, la ilaha illallah hoore doole. Min jooɗii mi, mi tawtaani ɓe nden ñannde kamɓe ɓe waɗa zikkar on, la ilaha illallah, la ilaha illallah. On tuma mi uggini, neeɓaani seeɗa tun, ɓay ari am, mi nani hito ngon tun, mi luuki. Min ni wooyi, la ilaha illallahu. Ɓay mi wowlii ngol konngol, on tuma mi yantiri ɓaawal nga. On tuma ko ɓe timmini wirdu Tijjaani on, ɓay ɓe timmini asru on, ɓe inni subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. On tuma immiimi, jooɗiimi, tawi dolokke an on fof loppike pot lakkere. Tawi miɗo waddi téléphone an nga junngo ñaamo ɗon, tuma mi jooɗi, mi hamdini, mi yetti Allah, mi fewti funnaange. On tuma ɓay mi fewti funnaange, on tuma inteeɗo Ablaye Ndaama on, wonɗo ɓoggal ɗon. On tuma o ƴetti micro noddingol futuro, ɓay o inni Allahu Akbar, o habbiri ɗum on noddinaan ɗum, ɗum mi luuki kadi. Min ni la ilaha illallah. On tuma mawɓe nga juulirde ɗon ɓe maaki, ƴette Abdurahman naɓon nga saal Ceerno Abdurahman Bari. Nden ñannde hari Ceerno Abdurahman Bari hari kamɓe ɓe seenaaki ton ka wasifa, asru juma ɗon. On tuma ɓe naɓi lan ka saal ton. Mi woni seeɗa inteeɗo Aliou Jeebu on ɗo binde Ceerno Abdurahman Bari ka damal maɓɓe, o noddi ɓe tawi Ceerno Abdurahman Bari no ka galle ley ɗon. Ɓe inni Abdurahman yanii ka juulirde hannde, jooni aray ko yon seeno ndaaron kon ɗum nanngi mo. On tuma Ceerno Abdurahman Bari ɓe maaki natte mo ka jardin to ka won ka galle ton. On tuma bimbi mi annday ko ɗum ari e makko fewndo, e mi alaa ka suudu ton tan. On tuma men yaadi ka suudu ton, mi darni juulugol geeƴe tawi mi waawaani. On tuma min jooni men bimbi sukaaɓe wonnooɓe ɗon, men sukaaɓe Nuurallahi wonnooɓe ka jardin ton, mi naati ka chambre am, mi soki. Ko ɗon non mi fuɗɗii naatde e halwa. Ɗon sa lanndike ɓe ɓoggal joŋande ma ka mi naati nden ñande yontere miɗo ka nder chambre ton. Yiyataano lan sinaa paykun am Mamma Sellu mo hellifaa kan. So ndaari fotooji ɗo yehi paykun am ko meɗen tiiɗoɗi ɗon. Tawi ñiiri ko ɓe addoaka damal ɓe. On yaaduno e kun paykun ɓoggal? E mi yewno ko mi hewti woni lebbi 6, mi nulani ɓeyngu am pour o yaha o yiya ka mi woni ɗon, o yaadi e paykoy koy. O yaadi e paykoy koy, o yiya Ceerno Daman Bari, o yiya ka mi woni ɗon, o yiya ɓe mi wondi ɓen, o yiya ko mi woni gollude kon. Ko ɗum on tuma o yehi non mi wondi ton haa 2019, kamɓe ɓe arti. Ko wa yarata en hari ɓeyngu am artino kanko e paykoy ko heddi paykun gorun kun Mamma Sellu arano. E nder ɗi fotooji ɗi adduɗon ɗo, mi yii hiɗon clôture ɗon genre ña chambre e salon ni. Hiɗon waɗi ton fotooji saykuuɓe haa ko nannditata e ɓunndu, mi yii ɗum ɗon e nder ndun suudu. O waawa yartande jama on seeɗa ko honɗum woni ɗum ɗon kadi? E ndun ɗon ɓunndu ko ɓoggal ɗon mi tawi ndun ɓunndu. Ko mi hewtuno ka jardin ɗon hari ɓulli tati no ka nder jardin. Ndun ɗon non ɓunndu ko horma moolanaaɗo woni e mayru. Yimɓe aray ɗon tawa no nawni, yara ndu, Allah okka ɓe cellal. Yimɓe aray ɗon looto, yara ɗon, ƴooga kadi naɓora. Jooni non ɓay mi arii tawi ɓunndu ndun on tuma ndu howaaki. No accitiraa ɗoo ni damun kun alaa ɗuma hay huunde, arɗo o no poco pacannaade ɗumanno. Min non ɓay mi arii, mi wonciti fop haa laaɓi, mi hibbi koccu, on tuma non mi waɗi ɗon tanta. Mi waɗi tôle, mi ñappi, mi waɗi tuggaale haa moƴƴi, mi waɗi deux chambres, mi waɗi salon, mi waɗi juulirde, mi waɗi terrasse ji. So ndaari fotooji goo yiyay ɗoo ni hara miɗo jooɗii sera to ni ka tapis ɗon ko terrasse on non. Mi waɗi ka salligete haa moƴƴi. Mi waɗi ndun ɓunndu ka yiɗon ɗon, o yiyay puli on ɗo, yiyon beñuuje ka sera ɗon ni, yiyon ɓoggol e siyo mum ƴoogirgol ngun. Kala arnooɗo sa ndaaraani moƴƴa anndataa hay ko ɓunndu woni ɗo. Ɓunndu ndu mi waɗu galle ɗe, mi waɗi ɓunndu ndu nder ton. Jooni sa ari a solay paɗe maa ka damal to, ara naata jooɗoɗaa, mi ƴooga min tigi ndiyan ɗan, mi serva ma, yara, hara sa naɓoray kadi mi waɗana ma kadi e bidon naɓoraa kadi. Sa ƴoogi ndiyan ɗan a taway ɗan laaɓi ɓoy, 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 ɗan rawni pen. A tuundi hay huunde alaa e majjan. Jooni non ko e ndu woynu kadi ɗon, ko ɗon si mi golliino ka nder jardin ñallal ngal peetu, mi ara ka woynu ndu woni ɗon, ka chambre ɗon, ka juulirde ɗon, mi rewa Allah. Faami ko ɗon hay ndu woynu ko ndun mi ukkino e muɗum. Joŋande ma alansara miɗo ka nder woynu haa futuro, e noddina futuro juula woni hakkunde geeƴe heddi seeɗa ko on tuma Allah addi Mamma Sellu ɓiɗɗo an o noddimmi. O inni Babel laabina on tuma nootiimi on tuma. O inni yo mi ar, min ni miɗo ukki ka nder woynu ga. On tuma o wulli o noddoyi sukaaɓe. Sukaaɓe arnooɓe ƴawnimmi ɗon ɓen ko ɓe nayo, inneteeɗo Umar ko mo Kolda, e inneteeɗo Ceerno Aliyu, on kadi ko Pullo Fuuta, e inneteeɗo Ablaay Jaawo, on kadi ko Pullo Fuuta ko mo Kolda, inneteeɗo Hammed, on kadi ko Pullo Fuuta, on kadi ko mo Gambi. Ɓee ɗoo sukaaɓe nayo arno ƴawnimmi ukki ɓoggol, on tuma mi jooɗii ɗon mi ƴawi ka nder woynu. Jooni alansaraari miɗo nder ton. Jooni ɗum fof muɗum no maandinaa ɗuma muɗum, so ndaari ɗo ɓunndu ndun ɗon, o yiyay ɓunndu ndun ɗon, yiyon fotooji, fof muɗum no préparé. Ko honno hukkunoo on e nder ndu woyndu? E woyndu ndun hari ko hukkunoo lan ton, ko yimɓe ɓen wiyaynoo ko wonmi ɗaɓɓude mi heɓataa. Jooni non ñande ngoore, ɓay ɓe wowli min ni min Adramaani. Ko ko on ɗo wowlde fii yo mi accitu ɗaɓɓugol Allaahu. Ɗaɓɓirgol Allaahu du'a e barke, min ni min si tawii Allaahu yamirii lan mi ukko ka nder woyndu ko mi lannditotoo ko si hoore nden mi yaarata e ko koyɗe ɗen, kono mi accitataa fes. Tawi ɗum ko tabintingol wonde ko mi woni ɗaɓɓude kon Allaahu, mi accitataa fes. Ko ɓen Allah wi'i, "Wallazina sabaru ibtikaa wajhi rabbi." Allah wi'i, "Wallazina", ɓe yimɓe, "sabaru", muññiiɓe, sabu honɗum? "Ibtikaa", ɗaɓɓugol, "wajhi rabbi", yeeso taguɗo en on pet, Allah pet woni ko ɓe faala. Jooni non ɓay no waayu ari an, min na jooni non si tawii ko goonga ko wiinoɗaa ukkogol ka woyndu kon, jooni si tawii ɗum ko goonga e maaɗa ukko. Nden ñande miɗo diwni diwnol. Mi diwni taw haa mi ɗumanni taw, on tuma mi yiltiti taw ka suudu, miijiti mi tawi pellet ko mi wowli ngol konngol. On tuma non mi yehi, mi jooɗii seeɗa, miijiti haa on tuma waayaren, jooni a sokoliri jawdi e ɓiɓɓe e waɗugol ko Allah yamir maa ko. Tawi on tuma mi anndaa hay ko nanngi mi on tuma. Mi anndi dow woodi ko ari ka ɓernde, on tuma yawmi, sottumi damal ngal ka yaasi ga, no clôture waɗa kartaaji, sottumi ɗon, naadumi hay paɗe an ɗen, on tuma immi mi yawmi ka nder ton, sortoymi saabi baafun kun ka woyndu, sottumi kun ar mi jooɗiimi, no jooɗormi ka seesere ɗoo ni, junnitumi koyɗe ɗen ka nder woyndu, jooɗiimi haa moƴƴi. On tuma non jooɗiimi, sikkumi jooni haa yaraya yo mi yilto. Jooni mi goongi, deƴƴi hok, accitiimi. Ye, ɗum ko hannde weli fillaade. La ilaha illallah. E ko watti e ɗum, Ceerno Adraman? Naam. Hari ɓaawo ɗo seeɗa, hiɗo wowno yawde e nokkeeli goo hewton tun ɓe raɗo on. Wano miɗo maanditi o wi'i lan ɗo yaayno wano ka taande, wano ka préfecture, wano haa ka commune. Haray o waawa en artande seeɗa e ɓen wonnooɓe o raɗaade ɗon ko honɗum hewtii ɓen hannde? E tigi le, o maaki ɗo haqiiqa, o anndi fewndo mi arti ɗo, Hari on tuma e paɗe fayda nokkeeli buy mi wattotaako paɗe. Mi yawno ka juulirde ka Ndantaari Maleya e jumaare, mi waaji, on tuma chef quartier o moromi, o ari. O inni hannde kadi, si miɗo anndi mo, min hanki hari miɗo anndu ma, kono hannde mi annditataa ma. O inni awa hannde a annday lan. On tuma o noddi tande. On tuma tande mbay ɓe ari, ɓe waɗi mi siisarde, ɓe hawji min ni kon to yeten ɓe inni ka tande, min ni waɗe do en hewto e jooni. Mi yehi haa ka tande, min hewti, mi soli paɗe an ɗen. On tuma si hay oɗo inteeɗo Ceerno Ahmadu Fuuta, waajotooɓe ka radio ɗo, ɓen kamɓe tigi ɓe seenno haa ka tande ɗon ɓe tawi mi nder ɗon. On tuma si no min ni tande nde, min ni jamaa wonɓe ɗo ɓen, syndicat on e chauffeur ɓe, ɓe min ni woni e seede miɗo du'aade ɗo nde ɗo tande nde falete. On tuma toriimi Allah ɗon nde ñande ko ɓeyngu am wawno arde itta mi ɗon natta ka suudu on tuma. Mi tori Allah nden ɗon tande nde fala. Se ndaari kadi wano chef quartier on kadi wano moromi, ɗon kadi yilti kadi wano ɓe nuli kadi monsieur Wuuri ɓe inni wota mi tippitu ka juulirde mawnde waajagol. Min ni min mi waajoto goɗɗo si waajike, ko on ɗum hannde kadi chef quartier ma ɗum chef secteur innata goɗɗo yaata ka juulirde waajo. Mi yehi ka monsieur Wuuri Maleya ɗon chef secteur on. Ɓe hewti ɗum ɓe noddi moromi téléphone. Min waɗi ɗon du'a ka maɓɓe ɗon. Min ni onon ɗo waynondiri ɗo e laamagol. On ɗum mi yehi ka moromi mi waɗi katmul Qur'ana, mi ari ka conteneur nden ñande hay ko min wadduno ɗon kon suka gono ka Kasiya waɗo taxi moto inteeɗo Abdrahimi. Nden ñande mi wallini ɗereeli ɗo, min ni moromi an a waynondiri ɗo e golle. On tuma mi wallini ɗereeli ka yeeso conteneur makko, on tuma mi immi mi ari ka maison centrale to, min ni yo ɓe uttu mi naata, miɗo fokkiti ka juulirde mawnde waajagol. Ɓe inni a waata wonde a yahan to, min ni ɗo waawi wonde on araani ka birooji mon ɗo, ɓe inni ɓe waata, min ni amin kadi waata, ɓe inni a yaw si ɓe noddi men, men yahande. Min ni a on tuma, ñande ngoore kadi armi ka mairie, miɗo du'aade, jannga Qur'aana, inteeɗo Koto Basiru Kula, on tuma o ƴetti mbuuɗi o jonni suka go, inni yehi jonna o mbuuɗi, ɓe inni o jaɓata mbuuɗi, o addi min ni mi jaɓata mbuuɗi, Koto Basiru min ni police yo garduɗo ton o, o inni raɗe mo, yo yaltu ga. Min ni Koto Basiru no raɗo ɗon lanɗo woni, onon kadi ko ni yaltirɗo. Ñande ngoore woni ɗon balɗe, mi aroy miɗo du'o ɗon kadi maire Aliou Lali ari, ɓe gaari otowal maɓɓe ngal, ɓe yaltini mbuuɗi, ɓe inni no ɗo, min ni mi jaɓata mbuuɗi, ɓe inni a ɗaɓɓu daroode, na ɗum ɗa sonja e men ka bureau ga. Min ni Allah hokku ɓe ɗo daroode, ko ɗen balɗe ɗon Dumbuya waɗi décret ni ko lebbi 3 hokki ɓe ka ɗuma ton, hannde kadi ka mairie ton. Ndaari kadi no Madi Finjane, mi yawno ɗon kadi, ɓen ɗon kadi ɓe raɗi lan ɗon, mowli paɗe makko ɗe. Tawi mo jippi ka Land Cruiser walla makko ɗon. Mowli paɗe maɓɓe ɗe, ɓen ɗon kadi ko non yarno. Si en ndaari kadi no préfet Safiyullahi, kamɓe kadi ari, kamɓe wonno ka préfecture ɗo ko mi ari ɗo en 2021. Ɓay mi ari ɗo mi jooɗi ka damal, arɗo o min na inne préfet Safiyullahi, miɗo faala men yiida ɗo. On tuma mi woni ɗon haa ɓe yaltoyi, on tuma mi waɗi inna tawassalna ila rahman. Ɗum ɓe inni ɗum ɗo fadoaka Kayboru. To mowli paɗe maɓɓe ɗen, min Allah mi torike ma nattuɓe Kayboru. Jooni ko ɓe Ligue Islamique ka Kayboru ton jooni. E ko ɗum waɗi mi waddi ɗo yimɓe ɗuuɗuɓe, kono e raɓɓindinoto tan. E ko hikki e ɗum, Ceerno Abdourahmane, ɓawto ko wonɗe waɗde ɗi vidéoji, woodi yimɓe buy wonɓe contactude ka page men ga, inna hiɓe faala du'aneede. Tawata hiɓe mari ngantooji façonji ɗin fow. Woɓɓe ko nawnaaje, woɓɓe ko faalaaɓe yaadu. Wano non, wano non, wano non. Jooni non ɓen ɗon hiɓe noddude. Jooni non mi anndaa haray ko honɗum marɗon ko wi'on ɓen ɗon. E bisimilla, ɓen ɗon aray ɗe weltaniiɓe, aray ɗen jarniɓe kadi, aray no maakirɗon ɗo ni. E onon kadi aray ɗo weltanaɗon jarna, sabu sa yimɓe ɓen no noddude, onon kadi yottinon ɗum ɗo, aray yo jama on dey anndu kala nodduɗon hiɗo yottinde. Aray on alaa suuɗude hay huunde ko ɓe woni on noddude ko ngaray kono. E min ko minnata jama on ko ɓe fadito lan seeɗa taw. Allah arsiki lan ɗo ni numéro ka yimɓe ɓen nodda. Yimɓe no imminde mawɓe maɓɓe moƴƴa yaha haa ka galle amen ton e fii du'a. Kono min ka wonmi ɗo ni, ko jogitiimi kon no wayi wa ñiiri wulndi. Min sa hawji a waata heɓude ko mi jogitii kon. Anndi sa tawi ñiiri no saggina, tawi ɗum rottaaka no wuli ka hoore wureere ɗon, a inni annda hawji, on tigi kamede ɗum liɓaa ɗon. Menen ko men jogitii kon on tigi hawjanta. Kono noon si tawi woni ɗo, ɗum woni ɗo balɗe, si Allah on jaɓi, kala nde ɗe waɗitoya ɗo yewtere, si Allah jaɓi, mi jonniray ɗo numéro an on, hara mi udditi WhatsApp muɗum, mi newini fof, si Allah jaɓi, hara yimɓe ɓe waaway noddude ɗon, waawa humpitaade si ko faalaaɗo lanndagol masala diina, maa ɗum ko faalaaɗo lanndagol hannde kadi fii du'a, maa ɗum ko faalaaɗo lanndagol hannde kadi ko honto mi yiyetee, maa ɗum ko honɗum woni ko o sokoli. E ɗum ɗon fof haray si Allah jaɓi en newinana e jama on, ɗum ɗon kadi ko Allah anndini mi ɗum kadi ko ɗe balɗe ɗo Allah arsiki mi on ɗon téléphone fii yo mi jogo. E haray ɗum ɗon tawata jama on tampi moƴƴa, jama on woodi yiɗuɓe lan ɗo moƴƴa no jiɓi anndude ko honno men humpondirta, tawa ɗum ɗon ronku newaade. Haray miɗo tori jama on eɓe muñño, ɓe fadito seeɗa. E neɗɗo si no cippireede haray ko seeɗa seeɗa. O wi ko cippiro wona. Kono gerdaɗa, artiraɗa. Jooni noon min ko woni mi yaade e mum kon ko bi amrillahi. Ko waliyaaku ari an. Waliyaaku ngun kadi ko joni Sénégal ari an. Jooni noon ga yimɓe ɓen si tawi woni ɗo innama ko a waliyo, a ala basin Bamako, a ala sortie d'usine, ko ɓeynata e pottano men ɗo. Tawi jooni waliyaagal jooni hannde kadi sikkaama hannde kadi ɗum ko suudu suudu. Annda neɗɗo no waawi wonde waliyu, immoɗaa an tun ɗaɓɓaa Allah haa anndaa Allah, wonaa waliyu Allah. Ko ɗum karamokooɓe inni no woodi tarbiya bila muridin no wona. Kono fa iza waqa fa halaka. Ɓe inni tarbiya ɗa waawi waɗde an tun neɗɗo gooto tarbiya bila muridin ko aldaa e ceerno hay gooto. An tun nanngaa laawol Allah ngol haa anndaa Allah, yottoɗaa ka Allah, anndaa mo kanko Allahu waahidu. Kono fa iza halaka tun, fa iza waqa tun fa halaka. Sa feggike tun, a yi'i wano jooni ɓe inna sa feggike wano misal karamoko Alfa mo Labe en, feggike Alfa Ibrahima Sambeego en, Alfa Muhammad Samba en, Cheikh Saliou Balla mo Koyŋe en, Cheikh Adraymi Kula Mawnde en, Cheikh Ali Ɓuuɓa Ndiyan en, e Cheikh Saad Dalen en, Cheikh Samba Mombeya en, ma wano Cheikh Umaru Fuuti Taal en, Khalifa Abdallahi Ñaase en, wano Ba Ñaase, wano Serigne Touba en, e ɓee ɗoo fof Alhaji Malick Sy Tiwaawan en, anndi laawol ngol no heewi. Alhaji Mamma Saydu Madina Gunaas en, waliyaaɓe no e laawol ngol. Jooni noon an tun gooto, sa immike yahugol wano Cheikh Tidiane en no toon, Serif Abdoul Qadiri Zaylani en no toon, hannde kadi Cheikh Sazali en no toon, ɓee ɗoo fof no e laawol ngol. Jooni sa ari a feggike ɗo e gooto, ɓe inni fa halaka, a halkoto. Jooni noon min ko wonmi e yahde e mum kon, haray jamaa o wata hawju yo ɓe anndu wonde Maasi ko Adramani, kanko ko sofeejo. Ko mi annduno o ko no witeesi loɓɓirte. Jooni noon so tawi ganndal ngal nii nii aray e am woni. Na Senegal mi janngi, fewndo nii nii ka wonmi ɗo ganndal ngal ko ngal wonngal jippaade am. Ko mi yamirteeɗo ar ɗo, yahuɗa, waɗu ɗum ɗo, yewtu ɗum ɗo, yahuɗa, daroɗa. Ɗum ɗo fof ko ko woni jippaade am. Jooni noon haray hay sa holli lan haaju maaɗa, ko fooke si Allah anndinii lan ko honɗum waɗata e on ɗon haaju maaɗa, mi anndina ma. No woodi woɓɓe ɗo Allah anndinay lan, mi yaha min na ɓe waɗu sadaka huunde kaari. Ƴetta jonna miskiino kaari ɓe salo, ɓe waɗa accident bone on hewta ɓe ɗuman. No woodi woɓɓe ɓe mimminti hara haande ɓe yiɗimmi kono ɓe haande ɓe heɓaani feere hay yiidugol men, men yiida yiitere yiitere. Mimmine mi yaha ka galle maɓɓe mi waɗana ɓe toraare. Min na ɗon mari annde kaariire. Ɓen na on no anndirɗa min na ko Allah anndinimmi. Ɓen na ko noon tigi woniri mi du'anooɓe min mo mi yaha. Donc hara yimɓe ɓe yo ɓe wata ɓe hawju, yo ɓe fadito si Allah jaɓi en ɗaɓɓanay ɓe heɓike numéro on, heɓike jooni ko udditugol compte on e ɗum on kadi si Allah jaɓi on ɗon numéro haray jonnen ɓe numéro ko ɓe waawata noddude, haray ɓe humpito, haray ɓe annda. E min Adrama na mi woni yaade, ko ɗum jiyaaɗo Allah wiino, waliyu Allah ngo wi'a, "Ma fa'altuhu an amri." O inni Annabi Muusa, "Mi waɗiraani ɗum ɗo fof an amri, fiyaake an gooto." E haray min ko Adramani ko noon Allah anndiniri mi, haray no woodi geɗe buy ɗe tawata hara yimɓe ɓen no hatonjini, wano nawnuɓe, wano yaaɓe, wano ɗaɓɓere tawa ko kaliiɓe, wano faalaaɓe artude, wano yaaɓe tawi no ronki humpitaade yaaɗo mum on, wano nawnuɓe tawa no waali ronku. Ɗum ɗon fof no ɗuuɗi, yaaɓe kadi tawi alaa kaydiiji, yaaɓe kadi tawi golle mum no marsude ari kali, e accaaɓe ga, ɗum ɗo fof no heewi, faalaaɓe dewle, ɗum ɗo fof muɗum no heewi. Ko woni noon ko faalaaɓe dewle ɓe woni, mi anndaa si mi duwanto ɓen ɗon, ɓay mo alaa 100 francs ɓe jaɓata o jomba mo. On tigi jomba ɓen ɗon. Ɓen ɗon mi anndaa ɓay miɗo ñoyi jiifaaji ɗin si ɓe jaɓay okkude lan. Ɓen ɗon woni mi daalaare si Allah jaɓi. Eyi. Voilà.